Bismillahi, alhamdulillahi wahdahu, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Musidɓe julɓe, nene gotoɓe, haray miɗo salmina on ngo salminangol Islam ɗo ɗe, ala wa hiya, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko sago mon ko tooli, darsu men on no wowiri non, eɗen fuɗɗade ɗo hande kadi darsu meɗen fiqhu sunna on e nder yontere nden ɗen andi ɗen mari mo hande e janngo. Kañum ma e defte hikkitiɗe ɗon, e ɗum ko suwar min hayati, Al irsad ila sahih al-i'tiqad. Al irsad ila sahih al-i'tiqad. Al irsadu ila sahih al-i'tiqad. So en gayni nden ɗon kadi ƴetten firo men Qur'ana on, ɗen andi e nder yontere nden, ko nden ɗon marɗen, ko jangeten balɗe ɗen nayino. Heddiɗe ɗen fof ko balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi. Haray ko sago moɗon ko tooli, haray taalibaɓe ɓen senike, karmo ko meɗen en fof kadi senike, haray. Hiɓe ƴettan nden programme on no wowiri noon. Ƴetten deftere aranere nden, ɗum ko fiqhu sunna o. Haray karam ko en ko tooli moɗon. Bisimilla. Eywa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Summa salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yawmiddin. Joni ko ɗen, ka ɓe ngonka ka hayreji toon hakkunde julɓe e hefraɓe ɓen, ko julɓe ɓen gañi kon junngo maɓɓe, ko wiyete alghanaim. Hannde ɗen, annaqlu, ka ko annaflu. Ok. Annaqlu min alghanimati yajuzu lil imam an yazida. Gasa wawa wonde annaflu. Fo ko aggo waɗi ka ko afu toon. Ka goto sutaki ha joni. Hein? Annaflu. Ayo, ko annaflu wonta, voilà, ko ɗon sellata. Naqlu on haray no mari Allah seeɗa. Annaflu min alghanimati. Hein? O ɓeydugol immorde ngalu ngu, yajuzu no dagol lil imam, imam on an yazida. Nde o ɓeydata kono hoy ɗon, baade, o ɓeydanta ba'dal muqatilina, yoga e haɓɓe ɓen, an nasibihi, gaygeɓal on tingal, bi miqdari embere a sulusi tataɓal ngal. Andi, geɓe ɗen no waɗa. Joni noon no sellana imamu nde o ɓeydanta woɓɓe toon ɗen. Aw rubu, ma waɗa nayaɓal. Wa an takuna, nde laato hazihi aziyadatu, nde ɗo ɓeydande min al ghanimati nafsiha, ko immorde ngalu heɓi ngin ko hare toon tigi tigi, hare kon ɗon tigi o ƴetti. Kono noon, iza azhara min an nikayati, si tawi feeñi immorde e yaynanɗe, fil aduwi, e gaño on, ma yustahaqqu bihi hazihi ziyada, konko tawata no handi e ɓeydanede. Si on tigi lorrama immorde ka gaño on heɓi, lorra buy ka ɓandu muɗum, ha? Immorde e balmeji ko nandi e muɗum. Wa haza mazhabu Ahmadu Abu Ubaidin. Wa hujjatu zalika, hujja ko janta ɗo ko hadisu Hubayb ibn Muslimata. Na, Hubayb ibn Muslimatin anna Rasul sallama kana ɓe latno yanfulu arrubu'a. Ɓe ɓeydayno nayaɓal ngal mina saraya, immorde e, mina saraya ba'dal khumsi. Immorde e daha ɓen. O ɓeyda ɗum ɗon immorde jowaɓal ngal fil bada'ati ka fuɗɗode. Fuluhum sulusum ba'dal khumsi. O ɓeydana ɓe tataɓal ɓaawo jowaɓal ngal fil raji'ati ka ruttagol. Rawahu Abu Dawud wa Tirmiziyu. Ka fuɗɗode o ɓeyda, immorde prisonnier ɓe heɓɓen toon en, o ɓeydana o kañum haɓɓe ɓen toon en. Ka ruttode kadi, o ɓeyda tataɓal ngal ɓaawo jowaɓal ngal, ko ɗum fil raji'ati. Aywa, yanfuluhum, ɓeydana ɓe as-sulus tataɓal ba'da khumsi ɓaawo jowaɓal ngal itta fil raji'ati ka e ruttode, ruttagol. Rawahu Abu Dawud wa Tirmiziyu wa jama, li Muslimata ibn al-Akwa'i fi ba'di makhazihi. Ko ɗum woni hawtino o inteɗo Maslamata ibn al-Akwa'i fi ba'di makhazihi. E yoga hareji makko bayna sami rijal hakkunde awa rajil, hakkunde geɓal seppowo wal faris e waɗɗiɗo. Fa atahu khamsata ashumin, o heɓi kanko tun geɓe jowi. Fi hen ɗum, li izami ghanaihi, Xa waɗi ne toon kañum. Ko xanaihi, ka ko anaihi. Anaihi. Ko noon wawata, tan ko ɗum wonta ko ɓurta selde kon, ko anaihi ɓurta sellude. Li azam sabu mawnugol anaihi tampere makko fi tilkal haswati e nden ɗon hare. Sonja ko heɓi koye muɗum. O heɓi, ɓe jonnima ɗon ɗen geɓe joyi. Ko hollugol nafli ɓeyda, kanko o ɓeydana masalan. Mafhum? As-sulbu lil qatili. Ko ɓoorugol ngol wonande neɗɗo warɗo on. Si o wari jooni mo, o wari heefeero on, o ɓoorugol ko on ɗum jogii kon. Ewle. As-sulbu, ko wiyetee sulbu kon huwa ma wujida, kon ko tawa alal maqtuli, ka waraaɗo on. Min as-silah, immorde e aalaaji haɓirɗi. Wa uddatil harbi, e heɓilande hare nden. Foti ko mbuuɗi o jogii, maa ko ñaametee o jogii, e kala heɓilande, fii noon ti wawata haɓde, so on ti waraama haray julɗo warɗo mo on, ko kanko ɓoorata ɗum ɗon ƴetta. Wa kazalika, ko noon kadi, ma yatazayyanu bihi, kon ko cuɗorante e muɗum lil harbi wonande hare nden. Kon ko o cuɗori wonande hargol ngol, ɗum kadi fof o ƴetta. Amma ma kana ma'ahu, amma noon ko wonde makko min jawahira, immorde e kaŋŋe, wa nuqudin e mbuuɗi, wa nahwiha e ko nandi e ɗiɗo ɗen, fa laysa mina sulbi, ɗum ɗon tawaaka e ko ɓooretee kon. Wa innama huwa ganimatun, ɗum ɗon ka kono hoyri wattete. Ɗum ɗon na kanko halorta, ɗum ɗon ɓa, on andi ko keejini moolnaaɗi, ko buy waɗoyi hare nden. Na e gooto ɓe ƴetti ɗum ɗon ɗen. Jooni hare ko watte to ka sendete ɗo ɗum ɗon. Mafhum? Wa ahyana wonde goo yarhabu no rerɗa alqaidu ardiiɗo hare nden fil qitali. Ko ɗum ardiiɗo fil qitali ka hare, fa yughri imo suuyina, ma imo ƴuyna, al muqatilin haɓooɓe ɓen bi akhzi sulbil maqtulin e ƴettugol ko ɓoora waraaɓe ɓen kon. Wa itharihim bihi, e ɓurnugol ɓe ɗum ɗon, duna baqiyati gay ko heddi al jayshi e konu heddi ngun. Kono wa qad qada gonɗi ñaawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi sulbil qatili. E ɓoorgol wonande warɗo on, ko ɓoori kon, wa lam yuhammishu. Ɗum o jooɓintinaali, masalan, tawaaka ka jooɓal. Al khumus on ɗum tawaaka, rawahu Abu Dawud an Awf ibn Malik al Asja'i wa Khalid ibn al Walid wa ruwiya fi lama, anam. Wa rawa kan Ibnu Abi Shaybata, Ibnu Shayba o filliki an Anas ibn Malikin, anna al Barra ibn Malikin marra, ɓe feƴƴirno kamɓe Barra ibn Malik, ala Marzaban yawma darati. Feƴƴiri Marzaban, ɗon ko innde goɗɗo, yawma darati ko innde nokkuure. Fa ta'anahu ta'anatan, o yuwi mo, are o yuwi o innde Marzaban on, o tufi mo ala qurbusin sirjihi, e ko ɓornete e puccu makko ngun. O tufiri mo ɗum ɗon ɗen ka hirke. Fa qatalahu, o wari mo. Fa balagha, hewti on say sulbuhu, ko ɓoori kon. Mo wari on 30,000. Wallere muɗum timmi guluuje 30. Te montant on ɗuuɗi ka. Fa balagha zalika, yotti, janta ɗo ko ɗum yotti Umar ibn al-Khattab, tawi ko nden ñande kanko woni khalifa on. Tawi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe feƴƴi, Abu Bakar ɓe feƴƴini, on tawi kanko woni khalifa on, radiyallahu anhu. Wela Allah woni makko kanko Abu Bakar, Sayyidina Umar ibn Khattab. Fa qal, o wiyani li Abi Talhata, inna, no menen kunna, men laatino la nukhammisu as-sulba, men wowa jooɓintinde ko ɓoora kon. Wa inna sulbal Bara ibn, ɓoorande Bara o nde, kadi balagha gon ɗi hewti malan kathiran jawdi ɗuɗundi. Wala arani mi Allah nde illa khammastuhu, ko nami jooɓintinay ɗum. Ɗum ɗon o watta ɗum ɗon ka jooɓal. Qala, o wi, qala Ibnu Sirin, Ibnu Sirin, eɗen anndi mo ka. En janngi makko ko deftere nde gaynden ɗo, ɗen Muhammad ibnu Sirin. Ɗon anndi kana tajiran, adilan fi tijaratihi. Huwa ma'rufun ladal ulama. Ɗon anndi ko no njulorno mo ñawlino on ɓaato ay, ndoru ndu maayi, ko ka nebban ɗan on ñawli. Tawi doomi ɗi yoosi nder ton. O ɓa haaji makko woni hutorgal o yi ɗum ɗon, tawi ndu yoosi ton fof muɗum wata ƴaw mannaade, sendiraade. O inni, so mi ƴetti ɗan nebban, mi jonni, Masalan, wo si mi soodi ɗum ɗo kam, mi yeeyi, haray mi yeeyi goɗɗo goo, haray mi waɗi ko boni, haray mi lorri. An, so mi ƴetti kadi, mi holli o ɗo joom majja, min hen ɗo tigi tigi on mi wawata sodde hannde kadi ɓaawa rini. Kanko o wawa ƴettude, o yeeyta hannde kadi. Yimɓe ɓe, ɓe ñaama. Joom mum wata yeeyde, o ƴawa, o yeeya. Ɓe ñaama. O wakkili hebbugol ɗam, kanko o fawto yoɓugol on sey hannde kadi. Ko e nder ɗum noon, uuda on hewtoyi, masala ñalaande ka ɓe haalde wonde o yoɓay. Tawi, oya aɗa ƴantoyi, tawi tigi tigi on, tawi mbuuɗi heɓaaki. O yeeytima no feƴƴiri, tigi noon mo ɓenna to, non, non, wawata wonde. On sey o yeeyke kaso. Ko e nden hitaande noon, Seydina Anas ibn Malik feƴƴini. Noon ko ka o ɓaawnoo ni mbaru, kanko Seydina Ibn Malik, mo jannguɗen ɗo ɗen, Anas ibn Malik. Tawi o wasiike wonde mana si tawi o feƴƴini e Muhammad ibn Sirina juula mo. Anndi ko neɗɗo hoolaaɗo ka. Idan, bon, so en julaaɓe ɓen fof ko no ɗo gerta ni gerta. Areno wallahi tampere ɗuuɗata. Kono yimɓe en annda e huunde nde moƴƴa, ɓe yeeya. Hay woɓɓe yaha yilto ara ine moƴƴa ɓenne, "Ah, non, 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 ɓa, na min ko ñalawma suuɗe na e niwre tigi tigi o min ɗo, en gayni suuɗe de." Na fere noon, sinno ko woni uuda on wi ella toon, en tawi noon fijirtaake yaade ko hella toon. Ɗum fof ko hen ɗum hulgol haqqeeji ɗin, sabu na hen ɗum, haqqullahi yu'fa wa haqqul ghayr la yu'fa. La budda jama wattana yilata na fi heɓugol ngol tun. Ko keɓal e kisal. Keɓal e kisal noon, heɓugol ga ɗen hisa kala hara. Ko hisugol ngol na ga tun. Ɓa goɗɗo hisata ɗo ha hisa mayde ka. Ɗum ɗo mi yaali ɗum taw. Parce que Allah no konten, "Kullukum fuqara. Kullukum fuqara. Inna Allaha huwal ghaniyyu al hamid." Tawno kala ko fuqara. Allah konti ɗum. Mo anndi Allah ɓe no ga. Kono ɓa tun ñande o ñande. Mari mara daway. Aɗa ndin hoti ko haton jini ka. Hay sey kaɗen a dawata, aɗa haton jini e cellal. Ko a mara kon haɗa wasi ɗum ɗon. E wala ko ñawnata non ɗum ɗon tumata hollin, na fof marɗa. Dike. No woɗɗo nawnuɓe boy sago maɓɓe wattani ɓe jooni. Jawdi maɓɓe ni fof e cellal. Ko henno ɓe suɓoto ɗon sikka? Cellal ngal. Cellal ngal. Parce que on tigi yiɗi jawdi, ko yiɗi jawdi haray tigi tigi on, cellal ngal dey, cellal ngal miɗo anndire place neɗɗo, place molnaɗo, ka woni neɗɗo. Aɗa heɓu hisugol ngol ko hisugol kala hara. Ɗum no wiyete hisugol ngol. Parce que Nelaɗo maaki, "Man qutila duna malihi, fa huwa shahidun." Goɗɗi ari ƴetti kaafa. Inni warete ta jawdi maɗa, anndi si a dartike mo. Huh? O yani sahaaba ko landori. Mo ƴetti kaafa kolle ari jooni waɗi ɓe jawdi anndi. Maaki ta jaɓu. Jooni noon so inni warela, o yettoɗa. O noon si tawi o wari lan, o wara ko mi yanɗo sahidi. O si ko mi wari mo, hoore kanko ko meere. O wara. Ƴe makko yoɓetaake ɓaawo kanko jaggiti. Ko holli hoya, ko sahid. Man qutila duna mali fa sahid. Man qutila duna irdi fa sahid. Andi shuhada, idan shuhada kasirun. O na yanɗo ka hare tun, ka jihad tun ite yanɗo sahid. O warama fi mo sakkanade bandirawo makko, ka teddungal makko rukkete, hare ko yanɗo sahidi. Ko nene makko sakkanade fi teddungal makko, ko yanɗo sahidi. Ko non, non, non. Hakat ɗon. Qala Ibnu Sirin, fa haddasani, yewtilan Anas ibnu Malikin. Anas ibnu Malik, ay, kanko tigi juulno ɗum. Aw feƴƴini annahu awwalu sulbin, o ko ɗum ɗon woni arande e ɓorgu. Holli kanko o tawano ka, parce que o ɗo yewtimo. Ɓa kanko ko tabiyankejo kanko Ibnu Sirin. Anas ibnu Malik noon ko hombo, huwa sahabi. O inni ko ɗum woni premier. Ko arano ko ɗum ni khubsu, premier ko wiyete, ko ɓoora kon ko waɗa joɓal fil islam, ka islam. Ko ɗum waɗa premier. Hari ala, parce que no ɗuuɗi hari ko heɓi kon. Kanko tawi o wawataake ajjidde e muɗum. Tawi mas ende ɗon. An Salamata ibn Akwain qal, o inni ata arno annabi sallallahu alaihi wasallam aynu. Masalan, secret-jo, espionnage. Minal mushrikina, mo ɓe ɗo immini, sirko ɓe immini mo, fi humpitagol gundoji julɓe ɓen. Wa huwa fi safarin, tawi na ɗon yaadu, fa jalasa ma ashabihi. on jooɗode e wonde makko ɓen, Nelaaɗo no jooɗode e wonde makko, tawi yatahaddasu, mo yewtude kanko Rasul, summan fatala, refti, sorti kisan, o ɗo ɗen sekareejo, ɓe immini, aɗa yewtu, faamugol gonɗo julɓe. On sey o molti, masalan, ko wiyetee o molti. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Utlubuhu, ɗaɓɓitee mo, faqtuluhu, waron mo." Tuki hade ɓe anndi ko imminaaɗo, anndi o sorti, gooto anndaa nde o sorti. Tawa o yaala to ɗum, wan o ɗaɓɓita. Qala o inni, "Faqataltuhu." Mi wari mo. Ko Salmata bun Akwa, ko noon fillani ɗum, kanko tigi warnoo mo. Fa nafalani sulbahu, ɓe ɓeydani mi ko mi ɓoori mo kon, ko mi hettunoo kon junngo makko ɗum ɗon, tawi ko min jeyi. Haa ɓe feere makko ɓe. Darɗen ɗo ka. Oh. Ɗon. Janngo hanko ɗon bugal. Ala bas. La budda haray si Nelaaɗo yamiri, kamɓe ɓe alaa dartaade. Kala faale hare gollugol golle ɗen. Ha? Ɓe maa kono kadi komboodal lan jooni e o enteeɗo Kaabul Asraf. Wona law lorri Allah e Nelaaɗo makko on. Ha? Sahaabaaɓe mo kala aadi ko kañum faala ittude fittaandu makko no. Ko ɓe dari. Ari Banu Aws e Banu Khazraj kala saga muɗum waɗe ɓuro ɓuro e yamirooje Nelaaɗo ɗen. So ɓeeɗa wari goɗɗo ka keefraaɓe, kam ɓe kadi faale wargol ɓuri on. Aɓe anndi haray ko moƴƴere moolnaande ɓe waɗi waɗugol yamirooje Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ayna waqafna biduni ta'akhur. Ɗon anndi ko Muhammad ibn Muslimata. Ko yi'i? Wona ɗo toon ni. Paas on ko jelu? Paas on, on ganda tene. 45. En wirna. Gasi jooni kano heddi. Heddi ɓe yaali. Écran réglé. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Ɗen ka deftere meɗen Al Irshad, Tawhidul Uluhiyya. On anndi ko sakkoɗen janngude, ko Al Imamu Ibnul Qayyim rahimahullah, ko sifi kon, wonde seytaane kon fijirde banu Adama, ɓee ɗoo sirkooɓe, waɗa e maɓɓe ko faala. Jooni noon hannde ko bihi, taarifu ma'na qawluhu ta'ala. Ko no anndirta, si ko tu waɗi, ko no anndirte. Wa man yushrik billah, on mo kafidi Allah e goɗɗum, fa ka'annama kharra, sikka yo suuyi, mina sama, immorde ka asama, fa takhtafuhu, jili mo, at-tayru, sondu, aw tahwi bihi, ma ruuyde makko, arrihu, hendu, fi makanin sahiqin, e nokkuure woɗɗitiinde. Aɗa perdi contrôle. Est-ce que oɗo yiite ka yarata toon? Wa qawlu, kadi ɗon kadi, wa qawlu ta'ala, e ko alto ɗon inno, a arbabun mutafarriqun, e ko reweteeɗi, masalan, sanamuuji sertuɗi, khayru min amillah, ɓuri moƴƴude ka ko Allah al-wahidul qahhar, gooto, Allah gooto follon. Ma ta'buduna min dunihi, on alaa rewde ko woori mo kanko Allah, illa asma'an, ko na inne, sammaytumuha, ɗe innuɗon, innan ɗon hoore mon, antum wa aba'ukum, onon e baabiraaɓe mooɗon ɓen. Ma anzalallahu biha, ko Allah tippinaali e mum, min sultanin, hujja. Tawata a addaali dalil fii rewugol ɗum. Inil hukmu, ñaawa siina wonaali illa lillah, ko na wonande Allah subhanahu wa ta'ala. Amara, o yamiri kanko Allahu, alla ta'budu, wonde wota on rewu, illa iyyahu, ko wonaa kanko tun. Zalika diinu alqayyim, ko ɗum ɗon woni diina fewka kam. Walakinna, ko woni tun, aksara nas, ko ɓuri ɗuuɗude yimɓe ɓen, la ya'lamuna, ɓe anndataa ɗum. Ɓuri heewde ɓe alaa tefude sakko ɓe annda. Sabu noon, so a yahaali ka janngete, a heƴotaa, a alaa heɗaade karamokooɓe ɓen. No woodi ko heɗoɗaa harana, o naa ko yamiraa ko heɗa. Ko ka ŋeƴƴata to en ka kettata, ko ɗum heɗotoɗaa haa ko señƴata. Ha? Anndi an heɗotaako sinaa ko señƴata kon hare. Ɓaawo ɗum ɗo woni ka haqqille ma. Haɗa kon ko señƴata nafoore ɗuuɗaa, alaa to nafoore. Ko marɗaa geɓal ton nen ko bakkatu junubaaji. Ha? Ko ɗum waɗi Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an, o wi'i, mi sikki no fuɗina keefeeru e ɓernde neɗɗo, wano ndiyan si ardi, wano artaɗa ni ndiyan ndungu, wano ɗum fuɗirta ni kuɗi e boowal. O keefeeru ko ɗum fuɗinirta, masalan, mi sikki ko ɗum fuɗinirta keefeeru e ɓernde neɗɗanke. Si ɗum woni haa a woowi a waawi, ha. Hannde kadi ɗum ɗon en, ko ɗum tun wele ma hannde ka heɗagol ɗum tun. Ko hina ɗum haray a waawataa faamude. Ko ɗum waɗi, suka e buyno ɗo ɗen, ka otooji maɓɓe, so a ƴawi, ko woɗɗi wo, ko woɗɗi. Haray ko ɗum tun ɓe watta, ɓe annda waajuuji ne woodi, buy, buy, buy façon ji waajuuji, kono ɓaawo ɗum noon alaa señƴude. Ha? Pasal tigi no lanndo, ene misiki alaa mara ɗo de, misiki alaa ga. Ha? Oɓe wiyay ɗum. Ko ɗum ɓe wowti. Haray le kadi ko julɓe. Anndi, ɓee ɗo faamaali ka. A nanta makko bano lanndo ɗum ɗo, hara ko aade makko bano lanndo je misiki alaa, amara misiki ɗo ɗen. Ka oto ma ɗo. Wa qawluhu ta'ala, ko Allah wi ɗon kadi, daraba Allahu masalan, Allah on piyi misal rajulan, wonande neɗɗo. Gorko fiihi no e makko suraka, kafuɓe. Mutashakisun, pooɗondirooɓe. Anndi mutashakisun hara ko bonɓe ngi ko kala, ko hoore mum yiɗani, yiɗana ɗimam, hara ko kamɓe noon kafi maccuɗo on. Wa rajulan, e gorko saliman, hisanɗo, salman hisanɗo li rajulin gorko gooto pet, hara gooto jeyi, maccuɗo gooto mo gooto jeyi. Hal yastawiyaani masalan, e ɓe fotay misal, ɓe fotay fowtere, ɓe fotata ko oɗa fowti, ɓa si a gollanimo ɗum ɗa. Aray ko lutti kadi goɗɗum goo, ko indira golle mo. Kono ɓeyda kala no poɗa, so ari haɗaade, parce que min kadi miɗo mara hunde kaari. Mara una ko, oɗa ne ndiyan alaa e sintere. Ilto ɓeyne leɗɗe. E ko nandi e mum. Ɗum ko misal mawlnangal ni. Haula el mushrikuna, ɓe ɗo sirkooɓe, lamma taraku, nde ɓe accuno ibadatallahi, rewo Allah, wahdahu, kanko tun, la sharika lahu, mo wara kafidiɗo on. Wa hiya allati khuliqu, ko sabu ngal ɗon nde walla ɓe tagana, min ajaliha, fii maggal. Allah no wi'i, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ka. Jooni non, wa biha, ko e ngal ɗon sa'adatuhum, maloore maɓɓe nden yowi. On sey ɓaawo ɓe acci ɗum, ubtulu, ɓe jarribira, bi ibadati shaytan, maccinɗinagol seytan, ɓe waɗi ɗo ɗen sana seytanuuji, wa tafarraqat bihim al ahwa, ko ɗum woni, wa tafarraqat bihim, sendi ɓe, al ahwa, mbeleɗe ɗen, wa shahawat, e tuuyooji ɗin. Kala jokki ko faale muɗum e tuuyo muɗum, kama qala al imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Wano wiiri noon imam Ibnul Qayyim. Wella Allah wone makko. Yurminde Allah wone makko. O inni, "Harabu min arriqqi allazi khuliqu lahu, fa bullu bi riqqi nafsi wa shaytani." Harabu, ɓe dogi, min arriq, immugol e makkinɗinagol, allazi on, khuliqu lahu, mo ɓe tag, khuliqu lahu, masalan, makkinagol kon ko ɓe tagana. Ɗum ko rewgol Allah subhanahu wa ta'ala ngol. Harabu min arriqqi allazi khuliqu lahu. Fa bullu, ɓe jarribora, bi riqqi nafsi, maccinagol wonki, wa shaytan, e shaytan. Maccuɗo wonki mum, tawa an kala ko ki faala, a kippay haa ɗin ɗon heɓo. Dagi dagaaki, ɓa tun wonki ma ki no faala ɗum. Hannde ki faala beere. Hannde ki faala waɗugol ko tawata ko harmi kon, tawa kippa haa heɓa ɗum ɗon. Hannde kadi, ɗum ɗon cuuɗa e maɓɓe. Ko ɗum mo acci ko haani ko waɗde, jokke ko haana waɗde. Ka. Haala meɗen ɓe inni mo jaɓanal ittooɓe lekki. Salantaako sappo o pide. An noon, docteur ɓen ka yawaaka goy. Si docteur goɗɗo ɓi nawnaare, o yehi ka docteur jo. O wi, "He, awa ñamako dey, ñamako on dey, taw ñaamo dey." A sikka on noon jaɓay sansude, on wasiya ko wasiyaaɗo, a sikka o sansay ɗum, o ñaama, ɓaawo mande ko cellal makko ngal. Ɗon o jaɓay ka ɓaawo ko cellal yowiti. Ha? Ah, haɗa. Bon. Kala ko docteur jo wowli, hay on wattani moƴƴo jonto. Ɗum ɗon ko affaire cellal. Amma noon ko yowiti ko ka diina karma ko ɓen ñande o hutuba o ɓe yewtana en fii ko wiyetee kon tawhiidi. Yimɓe go, yimɓe ma masiiba ko wiyetee ko riba. Ha? E ko nanndi e muɗum har muɗɗin, yimɓe wattanta yili. Ah. Ko ɗum waɗi haala docteur jo on, so tawi woni nawnɗo no nande yewtere makko nden, ko nden o faalte nande ko on wolta kon. Puisque premier sa hewti ka laptaan, so o waɗi ni ɓanndu ndun, o waɗi noppi ɗin ni o jentike, o inni a diggite ma ɗen, o ndaari gite ɗen, o waɗi junngo nga ɓernde. Ene tayib, la bas, tayib. O nawnaade na grave. Ila nden ñande ñallal ngal fof arɗo ndaarga mo, o inni ɗo, ah, docteur jo inni o nawnaade nden hulɓinaaki. Ɗum ɗon kala ko o jonnaa ɗon ɓernde makko nden haray no waali. Puisque o yewtaama ɗum ɗa, ko ɗum haqqille yahata. Ko ɗum waɗi docteur duwaaka hulɓinde. Hay so tawi anno o anndi on tigi maaya woni, ta anndi mo nde o maaya woni, lorraa mo. Wowlu ko moƴƴi fii hen ɗum. Ɗum ɗon tun haray ko lekki. Kala ko jonnaa ɓaa tun ene, o ƴetteki lekki ɗon. O taƴindo ko, o taƴindo ɗum ɗon ɗen wonay cellal ngal. Hay so tawi o sellata. Ah? Jooni noon o respectaama. O teddinaama konngol o wiyeteeɗo docteur jo. Taguɗo docteur jo ɗon ko haɗi noon respecté kon no yeeti en ko ɓaa mo anndi ko woni gaa ɗen e ko laahara ko. Ko majjugol ka. Non ko ɓurta waawde on tigi anndinde ɗum ko wiyetee ko tarbiya, ilmu tarbiya. Tarbiya on ko anndi ɗum ɗon, ammu min al ilmi faqat. Tarbawiya, la budda on tigi o holle ko wiyetee kon tarbawiya. Ah. Fal ijtima'u lil qulubi wala salaha lil alam. On, fal ijtima' wo hawtondirgol lil qulubi, onon ɗe ɓerɗe, wala salaha, naf moƴƴere alana lil alami, tagore nden, illa bi tawhidi, illa bi tawhid. Ko ena wotinɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ena tuma Allah wotinɗine, kama qala ta'ala, on bajjo seni ɗon wiɗi ka Qur'an, am ittakhazu alihatan min al ardi hum yunshirun, law kana fiha alihatun illa Allahu la fasadata, fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. O inni, am ittakhazu, ka ɓe jogitike alihatan, reweteeɗi, minallahi, ka leydi ɗo, minal ardi, immorde ka leydi ɗo ɗen. Hum yunshirun, hara ɗin ko waawɗi immintinde ko maayi. Hara ɗin ɗon wona ɗi woni rewde, ɗi immintine ko maayi. Law kana fihima, si laatino e leydi e kammu, alihatu, reweteeɗi go'o, illa Allahu, ko ina Allah gooto on, la fasadata, ɗi bonayno. Ɗi bonayno, sabu na ala gooto fof aɗa kalifuɗe hendora ɗi laamagol ɗiɗi kala, na kala ɓe hara on lamɓe adde gerte ni, andi lamɓe aduna ɓen, andi neeɓa pireede, hay so feno ala ka pireede, hakkunde laamu e laamu, ma leydi e leydi, piranooma annduɓe no anndi, majjuɓe no majja, kono ɗum waɗino. Allah wi fa subhanallah, so newnani Allah. Rabbil arsi, joom arsi, amma yasifun, gay ko ɓe woni kon sifaade. Simoore lambiyaay, aaya o woni aaya 21 haa ka aaya 22. Walizalika, ko ɗum sabu ko jantaɗo, iza khalatil ard, si leydi ndi laaɓi pos min tawhidi, immorde tawhidi. Hara tawhidi ala e leydi, masalan, qamatil qiyamatu, on say darngal daroto non, on say. Kama rawa, ono fillori Muslim, Imam Muslim, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sa'atu, ngal ɗo darngal ngal darotako, hatta la yuqal, ha taw wiyetake fil ardi kalidi Allah, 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 Allah. Hara inde olo inde ala, ko on say ngal daroto. Sama sa lutti bonɓe ɓen tun. Ah. Hara nden ñande, hara ko bone tun yiyata e leydi. La taqumu sa'atu hatta la yuqalu fil ardi Allah, Allah. Masalan, ko hoore siraru nas ngal bono daroto, bonɓe yimɓe. Andi ko fewndo on tumana non, Allah wurtata o ɓen tajul Masihu Dajjal. Mo watten ka du'a e julde men ka sakkitorum. Ko Allah subhanahu wa ta'ala jippina annabi Isa, ko annabi Isa waroyta mo. Are kefere ngo wonde ngon, hare goto watta kawakeji ɗi woni. Parce que o yamiri asama on yo fusu, ndiyan ara. O yamiri puɗɗi ɗin ɗi ɗum. O yamiri canɗi ɗi yo ɗi ɓeeɓu, ɗi ɓeeɓa. Ɗumaji kawasaji molna, ɗum ko wiyete kon joni, jarrabeji molna ɗum waɗa on tumanno. Ɓe inna ko Allah ni. Ɓe inna ko Allah ni. O murtina jama fedde wurdini on tan. Ha? O noon si woni mo wuuri haa ɗon, a tawa e gurdam han sannande gaddan wela, si woni ko ɓen noon heddi. Andi gurdam e welde, si tawde o naasi waɗan ɗon ka, so ɗan ɗon tawi on tigi ara na tigi tigi ware on tigi jarribama. Eyo. O mislu farraqa al mushrikina al awwalin. Wano sertino noon ɓeɗo sirkoɓe aranɓe fi ibadati e rewgol maɓɓe. Ama Abu Dawud e rewteɗi maɓɓe. Andi fi ibadati ka dewal maɓɓe, e rewteɗi maɓɓe ɗin. Tafarraqa hono fe sertiri kadi al quburiyin, ɓe gabriyankoɓe. Ɓe rewa ɓen gaburuji. No woodi ɓen al yawma hande. Fi ibadatil qubur e rewgol gaburuji ɗin. Fa kullum minhum, ɓe fof maɓɓe, kala e maɓɓe lahu darihun. No mari kaburu. Khasum o hertori yataqarrabu ilayhi mo ɓattorto bi anwa'il ibada. E noneji dewe ɗen. Wa kullu tariqatin, kala laawol min al turuq, immorde laawi ɗin, a suufiya, suufiyankoji, laha shaykhun, ɓen, kala ɓe no mari shaykhujo, ittakhazahu, mo ɓe jogiti ɗum, muriduhu, rabban, mo ɓe faandi ko jeyɗo. Andi, ɓe serti, Jigo toon maɓɓe ko kalteji buy. Min dunillahi ko wori Allah subhanahu wa ta'ala. Yasra'u lahum, on no sari'naɓe, min ad-dini ka dina ma lam ya'zan bihi Allah, ka Allah subhanahu wa ta'ala newna. O dunginaki huwe. O, ko o woni, fewjoɓe on. Ɓe watta ka dina ko tawata ala toon. Ɓe sinca bidiyaji, ɓe yolla ka nder dina ko tawata hana. Parce que bid'a no jeeya ko ɓuri bonde e boneji ɗin. Sabu nala noon, jokkuɓe jina ɓen, ɓe suuɗoto woni, ɓe andi jina pelle no harmi, ɓe suuɗoto ɓe waɗa. Ha? Jokkuɓe boneji ɗin, no andi pelle ko bonni fayi wonde tuuboye. Oɗo a noon wayna no jogii diina. O golle ka kene. Andi on no miijaaki tuuboye. Tawa ñande, ko ñande o inni, o inni rewa Allah, ko nde ñande ɓuri woɗɗitaade Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que mo rewri Allah, no laal o yamira, rewraali noon, o jokki no Allah yamirira noon. Ha? A rewa mara joddi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko yangi o woni haray. Jooni noon oɗo kañum miijata tuubay. Andi tan ɗon tuubay ɓa ko boni jokki. Fimo ɓen, ɓe andi ko fimo, ko ɓe, pelle no hersini fimo go sigareeti. Kañum tun suuɗo fima, no andi namo ƴaka, kono haɗa fima e kene, no tañi tuuboyey. Kono ɓeyɗa bidiya yankojo, ananta no ina tuubay, ɓano ina kañum no jogii diina. Ay nde hulɓini. Si woni goɗɗo ɓattade Allah, o si ala rewde mo, ko sey ne rewa, woɗɗitiɗamo. Ko nambara molnaɗo noon. A bidiyanke ko noon wayi. Feddeji buyɗo ɗen, o jokki tawiji, no duumo e jantande ɗe tawata, ko inde Allah wona jantede, ko nano jantorte noon. E naka sa'a ka jantete ɗon kadi. Ɗum la budda on ti anda ko wiyete kon aqida as-sahiha. Rana adin, yani ko adinul muqallad. Diina ñembingol tun. Ɓamete no juula, min kadi mi juula. Rana ko alda e gandal anda fos, o wola. Ha? Fa kaza. O wi, wa hakaza ko ni tala'aba shaytanu, fijiri shaytanu bi bani Adama. Ɓiɓɓe Adama ɓe. Ɓiɓɓe baba Adama ɓe. Shaytanu fijiri ɓe tigi tigi on. Ko ino ko wonde man nala, o wondi wonde man nala o murtinay ɓe, o murtini buy. Wala najata dalal ala. Min sharrihi, immorde bone shaytan, a makrihi e janfaji makko. Illa bi tawhidillahi. Ko ina wotindingo Allah subhanahu wa ta'ala goto. Bone makko on, e pewje makko bonɗe ɗen. Wawata danude noon sina wotindingo Allah goto on, wal itisam, e rentorgol bi kitabihi, deftere makko nden, wa sunnata rasulihi, e sunna annabijo makko, sallallahu alaihi wasallam. Sunna nelaɗo makko on. Nas'alullah, ɗen toro Allah on an yuriyana, nde o hollata en, masalan, yo hollu en al haqqa gonga on, haqqa wonde ko gonga ni. O holla en gonga on ko gonga. Fa yarzuquna, o arsika en ittiba'ahu, jokkude gonga on. Parce que sa, ɗa anda gonga ko gonga, si arsitaka jokkude gonga on, a jokkata. Ɗum o du'a ko jeyaɗo e du'aji moƴƴi ɗin ni. Moƴƴi. O, Oyi, nas'alullah, en torki Allah, an yuriyana, yo hollu en. Ma ina nde o hollata en goonga on, haqqan, holle o ɗo ko goonga ni. Wa yarzuqana, kadi arka en ittiba'ahu, jokkugol goonga on. Wa yuriyana, o holla en kadi al batil, meere on, batil wonde o meere ɗo ko meere. Wa yarzuqana, arka en hen ɗum, ijtinabahu, woɗɗitagol meere on. Ma ɗo ande meere on ko meere kadi ronka woɗɗitaade, sa arka ka woɗɗitagol. Hay, buyno ɗo ɗon andi, hein? Okkugol no moƴƴi. Kono si arka ala okkata. Hara no mari ko okkata tampa ko ronka okkude. No andi ɗum ɗo ɗen ko boni, ndaargol ko faɗi ɗo, duwa ka ndaare no boni, kono watte ɗo ndaara ɗon ne. Si arka ka, ah. Innahu huwa maulana. Allah on woni reweteeɗo meɗen on, giɗo meɗen. Fa ni'mal maula, moƴƴi e giɗo, wa ni'man nasir, moƴƴi ballo mo no walla en ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ɗon, alhamdulillah. Ɓe jarribora, ko ɗum wiyetee maccinagol wonki muɗum kin, e maccinagol seytaani, riqqi nafsi. Buyɗo ko maccuɗo wonki mum. Ko ki faalaa ko ngere haa ɗum ɗon heɓo. Ɓaawo tun waɗoyi o. Tefa ɗum. Ra'aytum? Aywa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗen simoore Al-Mudassir. Mudassir ɗum anndi, simooje arane ɗen ni ko jeyaaɗe Makkayankoore. Yimɓe Sagara ɓen ɓe daldiri ko naadi ɓe yiite kon. Yiite lette, yiite ɗe Sagara ɗen. O Sagara noon ka jahannama to woni kañum men. Premier on ɓe inni men laataake jeyaaɓe e juulooɓe. Men laataake meɗen ñammina miskinuɓe. Ɗo anndo wiya ɗo ɗen ko annda ɗo ɗen ñammingol miskinu. Ko maro ɓen yewta ɗo ɗen. Mo mara, hein? Mo mara o tawaaka ko ñammingol ɗo. Ɓa, ma, ko hoore ma ñamminta. Ha? Ɗum ko marɓe wudduɓe ɓe ñamminta, ɓe wona wolede ɗo. O kadi men laatike hen ɗum, meɗen jumpa yewtereji ko mi nani, wo minen kadi men ƴetta e haala ka. An noon la haala si yalti, ɗum ɓana wonde ko mari dalli kala yewte, tout woni sina mo Allah walli. Ko ɗum woni piiji fof no yewte, so on reenaki mum heɓe bakkatu. Ha? Ɓenni goɗɗum ɗum, men laatike kadi meɗen fenno ñande ko wiyete ñande joddi kuuɗe. Haa ari men mayde hoore ɗum. Te men tuubaaki. Ɓe wi ɗum ko ɗiɗo naade ɓe ka Sagara ɗo. Ɓa ɓe landama ko enno. Ko addi on ɗo ono? On anndi ka police ji ɗin, si nama on tigi addama jooni ka police njano, hein? Lawnu wono kambaro nu, so wonde tun wonno ɗuma, haray ko goɗɗum waɗi. Jooni noon, hannde ko Allah wi ɗum, Allah, oh? Naam. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. O nafaali ɓe, nafataa ɓe tefoore tefooɓe. Ɓen anndi ko annabaaɓe ɓen tefata e malaykaaɓe ɓen, ɓee ɗoo tefooje njane. Nafataa ɓe ɗum ɗon. Ɗon anndi woodi e gaaɗen ɓe, Nabi sallama, Allah yetti mo. Nafataa ɓe ɗo, si ɗa faala isnano ɓe, si ɗa faala ta isnano ɓe, hay isnano ɓe nafataa ɓe. Nafata. Sawa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, lan yaghfira Allahu lahum. Ɗaɓɓiranɗaa ɓe yaafuye ka Allah o ɗaɓɓaali o, no fota ten, Allah yaafotaako ɓe. Ɓen no sika hannde ka ɗo an to ɓe. Ɗum ko naafiki en yiyata ɗon, on haa e tippe muɗum. Ɗum noon ɓe lorri Islam moƴƴa. Parce que wonɗo nder si lorri, on no anndi programme lorraji ɗi julɓe ko haray ko hana lorrireede kon. Amma to, parce que ko ɓuri kon heewde hay ngujjo, ko ara wujjugo o haray heɓi programme moƴƴo si o naati, si o annda programme o. Ko ɓuri kon heewde wujjeteeɓe on haray ko hokkuɓe voyage, haray mo anndi programme ji ɗin. Ma do hara artuɓe, hara ɓe anndi kadi programme ji ɗin. Ko ɗum waɗi si neɗɗo on suɓi ɓe ka o wowla e ɓe wowlda. Ah, ko ɗum watta ɓuri ɗo ɗen voyage ɓen haray, watta yil moƴƴa, innugo ɗoytagol woni ɗo ɓe voyage woni. Ɓa no annda voyage o ware o yaade. Haray mo yooɓi ha. Fama lahum, alanaa ɓe, ani tazkirati mu'ridina wa. Ko henɗum waɗi ɓe gay o waaju. Qur'aana ko jantanii en ɗo ɗen hiɓe ɗurni. Ka annahum, sika kamɓe, humurun ko ɓe ponƴi. Wiyete kulle ɓurete inde humuru mustanfiratun wubbinaaɗi. Wubbinaaɗi. Farat doguɗi min qaswaratin ñaɓiri. Wiyete doguɗi hen ɗum, wiyete ko al asad, ngayuuri. Andi si ngayru yalti ka ɓuruure, nayi ɗin, kañum ɗi andi ngayu. Ɗi ngayri ɗi andi ɗum ko ñaamay ɗum, ñaamay ɗum ni, ɗi wubbay ɗo moƴƴa de, ɗi hulay. Ka annahum, sika kamɓe, humurun ko ɓe ponƴi, mbabbi, mustanfiratun, wubbinaaɗi, farat doguɗi min qaswaratin immorde e ñaɓiri, te piyowil. Bal si ko yuridu no faandi, kullu mri'in kala neɗɗo minhum e maɓɓe an yu'ta nde addante suhufan ɗeri munassaratan fontaaɗi. Ɗo e sikka kala maɓɓe watti annabaajo jippinteeɗo wahayu e muɗum. Tippinaa nden kamɓe ɓe jaɓataa nden ɗon. Kalla wonaa non few, wata wonde bal si kon la yakhafuna, ɓe hula al akhirata, ɓe alaa hulde lette ɗen ka laahara. Programme to on ɓe alaa hulde few. Ɓe sikka si ɓe maayi lanni. Kalla, ko goonga ɗo. Innahu, no nde Qur'aana tazkiratun ko nde waaju ni, ko nde woylani on ko fof ko. Nde ɗi kallaaji no metti janngude ha. Kalla ara noon ko naano. O kalla ɗimma ɗo, kalla on ɗon ko goonga. Innahu tazkiratun nde ko Qur'aanaare ko waaju nde toon ko. Faman sha'a mo yiɗi zakarahu e waajitorde. Kono ma yazkuruna ɓe waajitotaako illa an yasha Allah ko nande Allah muuyi. Ɗo e ɗo de woɓɓe no janngede ke maɓɓe duuɓi duuɓi, tawa haaju mum alaa ka janngol, ɗon yahata ɓatta ko janngete. Ko ɗum almaaki, azhadu anil alimi ahlu wa jiranuhu. Ɓuri ruuɗaade ko yo karamokoojo jogii kon, ko ɓeynguure makko nden e kawtal makko ngal. Yimɓe ngi ka woɗɗi, kufura jannga ɗon, hoota, ewa paasi ara. Ɓeyɗaano ɗon haajaaka ko, haajaaka. Ko si Allah, ko ɗum ko du'a mo janngo ɗon nane, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allah hollu men goonga on ko goonga ni, arsika men jokkugol goonga on. Holla men nde meere ko meere ni. Arsika men woɗɗitagol meere nden, on du'a ko moƴƴo non. Ko ɗum waɗi, ɓe anndi ko goonga, ko naa ko janngete ko goonga, kono ɓe attotaako ɗum. Ka, buye maɓɓe hara ɓe haajaaka ko ganndo wowlata ɗum. Huwa ahlu taqwa. Ko Allah o hanndi nde o huletee. Wa ahlul maghfirati, ko kanko nde yaafoto junubaaji ɗi. Ɓii goɗɗo juulaali ɗo, goɗɗo wataama yaafo, ko welɗo wawataama yaafaade fii o juulaali. Ɓiɗɗo ma no wele yaa, kono so juulaali, a inata tigi tigi on, an a lettoytaake, mi yaafike ma ɓa a juulaali. Ma ɓa jooni a heɓi kaalisi a hajjoyaali. Jooni mi yaafike ma ɗum. Gooto wawata yaafaade ɗum ko woni Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum woni, huwa ahlu taqwa, ko kanko woni Allah hannduɗo e huleede, wa ahlul maghfirati, kanko woni kadi hannduɗo e yaafagol on neɗɗo bakkonɗinɗo, jumbuɗo. Ko waɗaɗaa kon an, ɗa waawi yaafaade ko waɗaɗaa kon an. Kono ko Allah waɗaa kon, a waawataa innude a ƴetti garanti fii muɗum. Sabu hen ɗum, en arino e meɗen ɗo ɗen, Nelaaɗo maaki, innama ta'a bil ma'rufi, fil ma'ruf. Nokku goo, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Ɗum noon kala ko tawde janngo ɗum neeɓi Fuuta janngo ɗum ɗum ka. Allah yeddetaake. Ɗofta ko tagaaɗo ka yeddete Allah yeddeteeɗo. Si Allah yamino yeddu Allah ta jaɓo fes. Ko weli ɗo, ko weli ɗon. Sabu na Allah ɗinna kanko jogii to. On anndi ko ɗum mbileeɓe ɓe Firawna wi'unoo. Ɓaawo kammiri ɓe wara ɓe fempa ɓe. Ɓen ni la dayra. Menen, a jame ala. Ko ñaawata ko ga. Innama taqdi hadihil hayati dunya. Fi hadihil hayati dunya. Ko ga inta ñaawa to a suusta inni ko a ñaawata to. Anndi hari iman naati ka ɓerɗe maɓɓe. Kono si iman naati, hara mayde ne fof gitani on ti. Sike ko mayde ɓuri, ko wonkim ɓuri seerde e neɗɗo. Kono si fii Allah ka tabiti net e neɗɗo on, hara mo wakkili may ko fii Allah subhanahu wa ta'ala. Law so nan ɗon ko ɗon lanni hade ko ɗen fuɗɗi so simoore alqiyama, fii daragol darngal. Woni darngal no wala nokkeeli buy, gaaɗen. Alwaqi'a, alqari'a, ha? En non fof ko ismu min asma'il qiyama. Ko inɗe jeyaaɗe inɗe darngal. Addahiya. Fof. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah on ko marki bismillahir Rahmanir Rahim. O wi'i, "La uqsimu", miɗa wondira, "bi yawmil qiyamati." Mi wondiri ñalawma darngal. Ñande dare aane. Wala uqsimu, mi wondiri kadi, bin nafsi, wonkin, allawwamati, felitooki. Ko ki raɓɓinini kon golle moƴƴe. Wonkin ki fela e hoore makki yawmal qiyama, ko hanno ki golla bo yimɓe jebbiliɓe. Ɓe jaɓaali ɓe gollude, ɓe fela wonkin kin, ko hanno ɓe golla hunde ko fanɗi o. Ɓete, ɓe tawoya e moƴƴereeji. A yahsabul insanu, e sikku neɗɗanke on, an lan najma'a, wonde men mottindirta izamahu, ƴi'e makko ɗe men fondira mo no wonirno adanum. Bala, o, qadirina, meɗen hattani, ala an nusawiya, nde men firpindira bananahu, guƴe kolli makko. O andi o koyte kolli, yimɓe e ɗuɗude muɗum. Sa walli hondu ma ndun e tampun ɗo ɗen ni, goɗɗo waɗoyi ɗon en tawa ɗum woodi ko serti toon. Ko ɗum waɗata ɓe ante carte d'identité ji. E carte d'identité ji no anndo. Yimɓe kadi no nanda ha sikka ko ɓe hunde wotere. Ha? Tawa hara na kañum ni. Puisque kinde joni kaari e kaari, a sikka e kaari ni, ko daw ke to kaari ni ka, ɓe nandi hito. Hito ñi e ɗurude. Kala e hito mum. Ɗum wiyete no nandi. Na hito ko nanta ko hito kaari. Ha. Allah hattoyde ɗiɗo guje kolli, o foppinata neɗɗo on. On ni majjanam. Bal ko woni yuridul insan, no faandi neɗɗanke yedduɗo Allah on, li yafjura, nde o bonnata amama o darngal makko. Ko woni yeeso makko, masalan kala ko waɗi ko ga kanko, haaji makko woni ko ga o darnata. Ko ga watta, ko ga o pirete fi mo naafi de diina. Ba haaji makko alaa no, amma noon fii no jawdi heɓora, ma fii no laamu, mo wakkili ɗum, no wakkilaade fof. Yas'alu, mo lanndo ayyana yawmul qiyamati, e ko hende say woni ngal darngal daroto. Min neeɓi nande fii ngal darngal. Ɗum ko hende say watta. Ni ɗum noon ko lanndal yeddugol. O, Allah wi'i, "Fa iza barika", si maƴi al basaru, yitere nden. "Wa khasafa al qamaru", weñi lewru ndu. "Wa jumi ash shamsu wal qamaru", naange lewru ndu hawtoniri, hawtama. Yaqulul insanu, neɗɗo wiyay, yawma ji nde ñande, "Aynal mafarru?" Ko honto woni dogirgal? Nde ñande hula. Lanndo ko honto dogirgal woni? Kalla, Allah wiya, "O, la wazara", dogirgal, ha? Ala laawolgal, ala fattorgal. Ila rabbika, faade ka jooma, yawma idinil mustaqar. Ila rabbika yawma idinil mustaqar. Yawma idinil mustaqar. Ka jooma ɗon woni tabitirde nden, ko ɗon ñiiɓirde nden. Yunabba'u, no humpite al insan, neɗɗanke, yawma idin, ñande, bima qaddama, ko ardini, wa akhara, ko sakkintini. E golleeli, ma e konnguɗi. Ɗum Allah subhanahu wa ta'ala kan, o yejjitata. O anndi Fir'aun, o golli golleele, o anndi geddi heewɗi ka, ɗuuɗuɗi, ko Allah tun anndi e mbere majji. Ɓa, ɓen anndi bone ko waɗi kon. Kono Allah ko idi, fa akhasnahu nakatal akhiratal ula. Ko mi nanngiri mo lettugol ko konngol aranol ngol e sakkitorol ngol. Ɗum waɗi konngol ɗin ko reenteeɗi e muɗum moƴƴa. O wala fi golle ko golle ko nanngiri mo. Ko ɗum an neɗɗo konngol ngol woltaango ko a peesungol moƴƴa. Parce que si ngol yalti, ko ɗum waɗi neɗɗo on, si junngo ngon bonni, hunnduko no moƴƴintina. Kono si hunnduko maa ko bonni, wonaa kon ɗon waawata moƴƴintinde. Dara ko hunnduko goɗɗo go moƴƴintinta. Sabu hara ɗi konnguɗi o kota ko on tigi ko haani reenagol moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Kala mo ko ɓe inni hakkunde konnguɗi Fir'auna ɗin ɗon ɗen wonno duuɓi ɗuuɗuɗi. Woɓɓe inni ko duuɓi 40 hakkunde konnguɗi ɗin ɗi. Kono Allah subhanahu wa ta'ala ko taw konnguɗi ɗi peto nanngiri Fir'auna. Ko inni kon, "Ana rabbukumul a'la." Ko min woni Allahu mooɗon ɓurɗo toowde on. Ngol woni, ngol ngol. Ngol ngol o inni, "Wa ma alimtu lakum min ilahin ghayri." "Wa ma alimtu lakum", mi anndanaa on, "min ilahin", immorde reweteeɗo goo, "ghayri", ko hinaa min. Ɗiɗo ɗiɗi o nanngira. An noon ko konnguɗi woltaaɗi an kadi, si a peesaali, ta sikku an kadi ko nanngidortaake ɗi, ko ya peesuɗi de. Ah, o tana yele moƴƴa. Allah arsuki en faamugol ɗum, gollitira ɗum. Fa kasa. Naam, o winni, "Balil insanu", si ko neɗɗanke on, "ala nafsi", e hoore makko, "basiratun", mo reeni. Neɗɗo on, ko ke on, tagorde nden fof ko kanko ɓuri anndude hoore makko. Kono ko Allah ɓuri mo anndude hoore makko. Parce que hay so o woli fenaande, hare mo anndi ko fenaande no wolde. Ha? So goonga kadi, hare mo anndi ko goonga no wolde. Kono ko Allah tun anndi ɗum ɗon, aɗa e goɗɗo go annda piiji goo no toon. An noon, ko wondaɓe no anndi goɗɗi goo, kono neɗɗo on tigi tigi on, ko kanko ɓuri anndude hoore makko. Ko ɗum waɗi, ɓeni ko ɓuri, ko seydul, o ko woni kooho seedoyaagal fof. Seydu shahadat. Hein? Ko waɗɗo tigi ne ko min waɗi. Kala seede ko ɗon ɓuri wonde kooho seedeji ɗin. Waɗɗo on inna ko min waɗi. Ayi. Walaw alga ma'azirahu, hay si neɗɗo on no bugiki ngantooji makko o yeeso jama on, min ya huunde kaari ko ɗum ɗo haɗɗuno na ɗuma. Kono hare mo anndi ɓernde makko nden ɗon ne a fenay. Kono ɗum nden ɗon ɓernde, haala mayre yaltata kene. Kono anndi mara ɗenngal, kono noon hare nde hutima. Ɗum waɗi si ɓe inni, si neɗɗo huti ko hoore mum o ɗaanotaako. Kanko huti hoore makko. Kono noon so tawi woni ko yimɓe ɓen hutimo. Kaw hara mo anndi kanko ɗum alaa e makko, hatta o ɗaano. La tuharrik bihi. Ta dillir Qur'aana on lisanaka ɗenngal ma li ta'jala bihi fiya hawji jannde mayre on. Ari, Seydina Jibril sino jannde Rasul sallama. Hare ɓe hawji. Allah yamiri mo yo waɗu doyi, accu o timmina, o witira ɓaawo. Ari mo hulta o yejjutu. Ɗum Allah winni, fasanuqri'uka fala tansa. Min jannete hara yejjitata. Allah ƴettani mo garanti. Ha. Wandata wawata windude, ha hande janngal tawi on ɗon jannga yara, ko janngoɓe fof ronki. Ko Allah subhanahu wa ta'ala longi mo ɗum. La takhutu bi yaminika. Ta windirde junngo ma ngo, o windiraali Qur'aana junngo makko fof, saka nde wonta kanko fekkiniiɗo. Naam. Inna alayna, no fawi men jam'ahu mooɓugol nde, wa Qur'aanahu jannde mayre on. Men mooɓa e nde ka fondo maɗa e janngi mayre on, wota ɗum aanina. Ta hawji janngi mayre, janngi seeɗa seeɗa. Fa rattil Qur'aana tartila. Fa iza qara'nahu, si men janngi Qur'aana on, fattabi jokku Qur'aanahu, janngi mayre on. Masalan, si Jibrilu janngiima, accu haa o joofa, an kadi ƴetta. Witira ɓaawo makko. Summa reftu inna alayna, no fawi men menen tigi bayaanahu ɓanngingol nde. Ɓanngande e mayre on. Fa hakaza, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam. Ɗum eyi, o aya ɗo ari. Aretere makko banngal julde no mari ko mi lanndo ɗon seeɗa. Ayo. Wano aaden almaaɗo on. Si tawi woni ko feññinte, si tawi woni imaamu gayni janngude, wano Fatiha on, si tawi woni no fawi ɓaawo ɓaawo on, kañum kadi iwtude ɓaawo jannga, walla si tawi woni no e fewndo ka imaamu on janngata ɗon, si tawi woni kan kadi mo waawi janngude, ɗum ko go'o. Amma wattugol simoore hoore Fatiha on. E si tawi ɗum ɗon hino woodani wonande ɓaawo ɓaawo on. Ah, jazakumullahu khairan. Ayo, ɗum anndi fatwa on. En ine toujours fayda en hewtaali niveau muɗum ɓaawo ko woni ɓe etaade, kono inchallah ɓaawo ɓe lanndike ɗo ko yowiti ko wondi important en jabbotirta kam inchallah. Ah, wa billahi tawfiq. Haray ko ɓe lanndi ɗo, neɗɗo so tawi no julde ɓaawo goɗɗo goo, haray so tawi woni imaamu on no feññinde, ko so tawi ko yo deƴƴu ka, hay so tawi a deƴƴi ko janngo tun. Anndi karamokooɓe ɓen no yewti yewteeji buy fii muɗum, kono Cheikh Mouhamadou Nasiruddin Albani, kamɓe ko ɓe suɓi wonde imaamu on, si ɗa nanda janngi makko on, koni kon janngude, an haray ko ya'a deƴƴu. Sabu hen ɗum, ko Allah salamaaki ɗon, anndu imaama ko waɗana on, ko yo ñentin mo. Si tawi woni o habbiri, habbire tan, o habbiri haa o habbira. O jokkiri noon, o anndi ma on. Ɓenni so o turike, ture, taw turo haa o turo. So ɓantike, ɓante, jokkiri noon. Wo noon, anndi woni so sey ɗon janngu, sey mo janngude, deƴƴe janngin imaama on ko janngi mooɗon. Kanko o yaari noon. Amma noon ka sowneteede, o haray ko waajibi waɗugol Fatiha maɗa on. Addugol Fatiha on. Bon, kanko ko ɗum o suɓi, si imaama on nande jannde makko arande en ɗiɗi, haray jannde makko nden ko jannde maɗa. Kono woɓɓe yaari wonde man naala, la salata liman la yaqra'u fatihatal kitab. Mara julde mo jannga simoore Fatiha nden. Haray ɓen ɗon inni o tigi tigi on imaamu on haray so janngi an kadi ko a janngu, ngiru haaji heɓa ɗon Fatiha. Kono ka Nizam, tigi no ari ka ɓe maaki, ñande go ɓe salmini, ɓe maaki, "Fa mali unaza'ul Qur'an." Ko hen waɗi miɗa po'ondirde Qur'an, mi nande woɓɓe no jannga ɓaawo on ga. Miɗa janngude. Ɓen ko hen waɗi miɗa janngude, ɗon janngude ɓaawo an ga. Ɓe maaki si imaamu no janngude, jentane mo jannde imaamu nden, ko jannde mooɗon. Aɗa jente ko janngata, hara kon fof no janngude. Ha? Ala kulli, ɓe fof maɓɓe ɓe mari dalil. Kono ɓurɓe heewde no yaadi wonde mana si an ɓaawo hare ko a geru jannga Fatiha on. Sey o deƴƴaniima. So deƴƴi janngo, sey mannaaki sa deƴƴi ka ane kadi ɗum o weni hatta sabu dalil ko ɓe woni ko ndaare. Sabu dalil, jannde imaamu nden ko jannde mooɗon. Haray ɗum ɗon fof ko on tigi watte le muɗum, hara mo jaɓa posé goɗɗo fii ɗum ɗon. Parce que no ari dalilaaji fof muɗum, kala maɓɓe no jogii dalil. Jooni noon ko ɓuri kon heewde juulirde ɓe deƴƴay, ɓaawo ɓen adda Fatiha on kono. Si a ndaari yi'aaka Nulaaɗo maaki, awa yo deƴƴe, imam on deƴƴa ɓaawo ɓe jannga Fatiha. Waɗa ɗum ko programme ɓaawo ga ɗum mannoy. Kono si ko maslaha maɓɓe wara on mesira waɗa. Ha. Hen ɗum ɗi mun ɗum maako ɗum. Ko ɗum ko ɗi ɗo ɗi no wowi ko. Ko sortiwol ɗimmol ngol. Sortiwol ɗimmol ngol ka ɓeydugol ka waɗa Fatiha on. Ah, ɗon kadi bonnata. Naam, naam. Ɗon bonnata. Ɓaawo on, kala ko janngoɗaa ka Qur'aana ka julde ma bonta, ko haala goo si lombike toon, ɗen ko ɗon ɗen bonnata. Amma ko Fatiha, ñande goo ɓe juuli, ɓe ɓeydi ka Fatiha e darɗe nayi non. No tabiti ɗum, ɓe ɓeydi, ɗum bonnata. Ah. Kono an haray ko haɗa ma, an ɓaawo on ko a hattu ka Fatiha ɗa. Ah. Ah, jazakumullah, barakallahu fikum.